Eh, Jaliba. Eh, namu pullo gorko mbadaade selli jambolo woni e ma jam tan kay yettude Allah hodo golle o jam tan wona hodo paada mi fawi barkeji ko woni barkeji Ousmane Samba Dalla laamima kanko wonto muselo mero jalafna be mi yo Ousmane Samba Dalla o fulo njontado o laamima barkeji jalafna be mi yo Ousmane Samba Dalla o fulo njontado Eidi ni manami, desari ni manami, okumin ni manami, jalofu ni manami, barkedi ni manami, okullo korkon jontar, owoni Ousmane sambere samadalla, soplo, Fati Jibril Belso. Wandani barke samadalla so wandani barke neni ibaba barke modon yanta lidi neni ibaba barke modon yanta lidi lamba pulari ado barkeji burugal burudi Ousmane samadalla jalafna beliyo Ousmane samadalla wala njonta Jalofna bebiyo Ousmane Samba Dalla Marhulla njontado Ola mima barse Lube Ousmane Besoji Ousmane Badalil bahumso Maimuna bati bumulso Bentrewde Ousmane Sehla bima Jibiyay Hamidu nyakaso Hamidu galamogurso Alayji galaso Mami man tungon se labi mon haere ube modon odon jay Komin barke jiko odon jay dali amge Mi kodon nami on na gitare jilabi am Di gitare jingi chumi dun ko judo baba am Halio sana seidi Kongenyo pulo men, kongenyo pulo agu Onon jaba nami dili di sukabe modon dili di abu Sombo pedans onas abu sombo pedans onas Onon jaba nami dili di onon jaba nami dili di sukabe modon dili di abu sombo pedans onas Boko min barkeji Manon me jaha sabu sambere hari Manon me jaha sabu sambere hari Sambere ari baba sambere ari abijuba sambere ari gurungan manon ya barkeji mami jewa sambere mami laro ya sambere mami jewa sambere mami laro sambere lamdo pulo ma pemiyo Ousmane Samba Dalla barkulo njontado ola mi ma barse ma pemiyo Ousmane Samba Dalla Ousmane so, Khalid Ousmane so, Ali man Ousmane so, Toba Ousmane so, Suwad Ousmane so, Damseg Ousmane so, Anta Ousmane so, Umar Ousmane so, Loko Ibe Ousmane so, Awa Pullo Ari, Ibe Ousmane so, Ari, Awa Pullo Ari, Ibe Ousmane so, Awa Pullo Ari, Ibe Ousmane so, Ari. Eɗen calmina oɗo miñiraɗo aussi mbiɗen ɗum jetto no fewi ko miñiraɗo celluɗo mi layi ɗum to to darina ɗen to ene wawi ene artude nde hen foof jarani kono noon ceerno Moussa walla Harouna min calminima min beltanima mo min beltanima famille ma fooro min beltanima jinnaɓeɓen min nani duwaw mbaɗɗa min jaah ke mamin layɗo footi laye mamin jaaha ɗo footi yahede ko gal yetti foof noon ko Allah yettini wona minen kono ko aniyaji amen te mamin ba ɗum te miɗen hen jogui yakarne aussi saabu ko ɗum goƴa amen no fewi tugganma ɗo ha jaaha daaru nema
1 yo 2 ha jaha fuccite ha jaha dubbe dum do ko ladde tulla hellaare woni ko te hande famdi do ndi woni e Senegal han taw ndiyam ala wa deug yalla hino musu te kadi ku dum nokku aynirde tigi tigi ka aynaabe ngoni do tigi birgaaji mawdi kodi do wadde hebe poti jogade ndiyam be jogo daral gal be tiafuri jawdele mum wadde dum ko doléance modon kadi mi wi on commune barkeji do ñande min puddi nar mi sikki conseil ji hidi do tiagal am meene hora mbimi be han natten do hine weli kono ganden ko en wittirobe jang te buri bone wettirde fo ko ndewa e odo fallanter te on fa sa yidi rewe dawal mangal tan ko an ligganto dum hore ma woni ligarade hore mudum ko wadde gong e wadde ko potta hen wadde mi wi sous préfet non budget mo gotantedo o commune barkeji hay mbudu selata hen fof koy barke nabe jang mi warata hen heedi heede mi warata hen o miden gondi o min gonda kono kala ka wada hen tawata hoko nafata population te inshallah rabbi ma dum wat sika allah wala djim inshallah do ko woni kodo en kali ka kalana den ko to fof do kam ko yottinde hen tan hala mi accire sous préfet parce que gelu suba ko do joodi te vraiment ko mojjere mum e timmere mum so wonana dum ho wawno wi min dum mi wawa dum mi ari wadi mi inigre mi hoti wadde hande ko kombarke naaji sabu joodi do hande ko barke naabe o joodi sabu kam o joodi do ko président de la république on wono wadi inigre dal tan hubota mudum ko wono dum fof ko yedde worango e kadi okkude mi courage min horam bur yomi bur tinnaade wadde onon fo bandiraabe on calminaama min beltaneemo on no feewi min gaccana sous préfet kam e hore mudum o yottina haala ko dum non Allah jaaraama on.